eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En gari kadi e windande men hande noon eɗen janga ihdina siratal mustaqim. kaɗen ɗon ihdina siratal mustaqim, holno windorto, ganda ɗum no windorto. anani mbatta ko dani ayi sa waɗi dani henna allif mbatta a wiyanoma ha mawɗo, so adima noon wiyete, so adima ko ha mawɗo wiyete. nani ayi ha mawɗo nanayi ko ɗo wiyete del. ayi juburna alif taƴƴo allif ay lam nani ay saridu nani ara nani allif nani ɗa koyngal nani gasi gadda ɗo allif lam mim siñiije siñi nani juburta nani ɓaaf toɓɓuɗo jubriya nani mimarat ne wonno no metti windirde ha ɓurti mata mbaɗa peeje mbawa windi ɗum. ayi mustaqima nani ɓaaf toɓɓuɗo nani gasi na jiide ko ni ihdina siratal mustaqima windirte. kañum sa waɗi dani henna allif ay ɗo ko ha mawɗo, so adima ni wayata ha mawɗo e ha saqiru ko gotum. ɗo ko adi ɗum saabi mbiɗon mo ha mawɗo, ɗo ko del ay juburna e nunarak ko gotum. so adima ko juburna, so wattidima ko nunarak, ɗo noon ko adi ɗum saabi mbiɗa juburna. ay ɗo ko allif taƴƴo mo nangunoɗa o, so tawi wattidima e bindol ko ni windirte alif taƴƴo. ɗo ko allif e lam goni ɗo, ɗo ko soridu nani, ɗo e ko ara nani, arama nani ay allif nani ɗa koyngal nani. ko ni ihdina sirata windirte. ihdina sirata ko ni windirte. ihdina sirata ko ni windirte. almustaqima ko ni windirte. almustaqima ko ni windirte. mbatta ko allif e lam, mbaɗa mim, mbaɗa siñiije, mbaɗa juburta, mbaɗa qaf toɓɓuɗo, mbaɗa juburiya, mbaɗa mimarak, mbaɗa mimarak gasi keɓa almustaqima. guddita deftere nde jiya ɗum toon, ganda ko ni ihdina siratal mustaqima windirte. ihdina siratal mustaqima. ihdina siratal mustaqima. ihdina siratal mustaqima. ihdina siratal mustaqima.
اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم كوني ويندرت اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم mbasa wid ihdina sirada mbasa fode nawo biya اهدنا الصراط المستقيم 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 كوني بندرته hankadi a faami no windirte mbaɗa ndaniyen alif mbatta mbaɗa ha mawɗo mbaɗa del mbaɗa juburuna mbaɗa alif taƴƴo mbaɗa alif e lam mbaɗa soridu mbaɗa ara mbaɗa alif ɗa koyngal keɓa ihdina sirata almustaqima ne mbatta ko alif e lam mbaɗa mim mbaɗa siñiije mbaɗa joburu ta mbaɗa qaf toɓɓuɗo mbaɗa juburu ya mbaɗa mimara gasi windana mon hande ɗo haaɗi ƴette kuƴol mon e karne mon mbañitoɗon janngon ɗigga deftere mo guddi toon mon tawton ɗiɗo bindi gandon ko ihdina sirata al mustaqima jara toon kaɗon ɗon jangde jangirte ko ha teskuye ma wona hen jiya ɗum ganda mi jangino ɗum deftere nde uddite jiya ɗum toon an biyotono allif hamo deelo e jangowo ihdina sirata mustaqim onon poti e deftere nde goto kala jangi hen fodde mum nde foti nde ma windana baraji mum nde foti ɗo deftere nde ko janguɗa fof aɗa windina baraji muɗum wadde an cagguɗo ƴeew bawɗo ɗakkoɗa sara makko o saggitma a dañamon saggitma nodda en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya wasabo ngara saggi saggere ma saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo nadde jangude bisimilla ma ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jiɗɗo tan wiya aɗa windo naata haala ne sarɗiji ɗi aɗi mbilima o wona hen o yiɗa wacce o deeƴa on kay wonɓe he mbaɗa hen balle mon e jingere mon e duuso mon e jangde he balle mon e duuso mon e jangde he oɗon balle oɗon jingane jingue yo Allah hokku en nande e famde ko haalete ko e jabde e wadde hen saabi Allah ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya l'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon janggon ɗigga gandon kaɗɗon ko ihdina sirata al mustaqim deftere nde guddita jiya ɗum toon